Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wonɗaɓe nder chaine jamin fere daga Jaygol Pulaku TV e haala marketing e luttuɗum groupe ji dede kala ha vidéo jamin kewtoto fo mi silminake dow moɗon ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna mo anduɗon mo Jaygol Pulaku TV e haala marketing. Wato mi waɗɗi vidéo ɗo hande ɗum vidéo ngol yettore be SEO mi waddani en dede ko larani chaine wa min kesa gamin créé nga anduɗon bi'etenga haala marketing. To on yejjitayi sakiraɓe min créé chaine ɗo nda date dede nde min créé chaine may ɗo to en gari ɗo en dirtake less ɗo mi tammi to ndaari boɗɗum on giyan dede nda date je min créé chaine man ɗo ɗum le 19 décembre 2020 le 19 décembre 2020 to en taskitake hande bo en ɗon le 3 janvier 2021 ça veut dire que komin créé chaine waɗo ɗum waɗai ko asaweje ɗiɗi ɗum ñalɗe sappo e goɗɗum ɗum waɗai ko asaweje ɗiɗi dede komin créé chaine may ɗo. Dalila may ɗo on andi dede to goɗɗo créé chaine ko habdata o ɗaɓɓititta fu heɓa 1000 abonné himɓe ujunere abonné ha chaine may ɗo hedde ko chaine may hanga fuɗɗa ɗum yoɓugo mi tammi en andi dede charliji YouTube sey to heɓi 1000 abonné e 4000 reviews hedde ɓe puɗɗama yoɓugo to 1000 abonné ɗo ɗum kanjum moyjo fu ɗaɓɓititta to créé chaine dede nga heɓa amma be wallinde moɗon ɓe bawɗe jomirawo on daari dede on daari ton vidéo jamin ko asaweji ɗiɗi ɗum waɗayi min keeɓi 1000 abonné 1000 abonné ɗo ɗum hunde on nde woɓɓe feere ɗon ɗaɓɓita ɗum lebbi goɗɗo feere ha hitande heɓa 1000 abonné ɗo on giɓe wallinde moɗon be dede on ɗo supporté komin gatta may ɗo fottani on nder asaweje ɗiɗi waɗai ko asaweje ɗiɗi min keeɓi 1000 abonné ngam mayɗo wala komi wawata wigo on sey yettore Allah ni barkiɗin Allah barkiɗin banta ndaroɗon yeeso moɗon ɗon mi tammi on daari nda ɗum ɗo on daari yimɓe ujunere ɓe capanɗe jowo de ko aboni nder asaweje ɗiɗi ɗum waɗa asaweje ɗiɗi ma komin créé chaine man ɗo wala komi wawata wigo on sey yettore e non vidéo ji amin ɗi min gaɗi bo toon taskitake vidéo ji men daɗɗi ɗo diga margol views yimɓe darigol margol vie ko watta ujunere be temere jeetati diga temere jeenayi daga ujunere be temere ɗiɗi wala no waɗa daɗɗi temere jeego e ko nandi be majum fufu komin gaɗi vidéo ji ɗum vidéo ji sappo amma ndi pat maji vidéo ji meɗo keeɓi views de no ɓernde yiɗi ça veut dire que vidéo ji ɗi min gatta e tindinoje ɗe min gatta e ɗemgal fulfulde ko larani haala marketing lawol ngol goɗɗo tokkata waɗa commerce muɗum en ligne ça veut dire que ɗum ɗo fottana on min paami on ɗon giɗi ɗum banni ba min kosani on alkawal min continue waddango on vidéo ji tindinoje dede feere dede ballitittoɗe en jara en yeeso wallahi mi yetti on sosai sakiraɓe mi seyake be majum sosai e non bana ɓen maranɓe haaje créugo chaine ji bo miɗo tiɗɗitina dede sakiraɓe musamman derke en isin an miɗo matira ɗum ɗo heɓa ceede ha YouTube ɗum ɗo heɓa ceede ha YouTube to a créé chaine a heɓi 1000 abonné e 4000 reviews ɗo YouTube fuɗɗan yoɓugo ma a wawan heɓugo YouTube ɗo yoɓuma kala lewru fu e YouTube bo ɓe joɓata ko kaasi ko kaasi $100 ko kaasi $100 ɗo bo en andi ɗum dede ko watta be ceede meɗen franc CFA ɗum ko watta dede bor capanɗe joyi hunde ko watta nder 55 000 $100 ɗo on daari ko kanjum tan ɗum ɗo wodi nafu dede tilim ɗum ɗon nodda dede sakiraɓe musamman derke en isima hani ɓe taskito hamɓe ma ɓe gaɗa expérience maɓɓe dede ko Allah wawni ɓe ndinga waɗugo banni ɗo hamɓe ma ɓe mbawan ɓe keɓa sana'a dede ha YouTube ɗum ɓe jogorto ko e maɓɓe non dede ɓen maranɓe haaje créugo chaine YouTube may ko andano créira e ko nandi be majum mbawa e ma totirgo ɓe am mi wawan mi créana ɓe chaine mi holla ɓe dede laabiji ɗi ɓe tokkata man fu e ko nandi be majum ni tan min paami sakiraɓe yiwgo dede ɗum hunde on dede tilimde marde bote dede yiwgogal meɗen bo en ɗo sakiti ha majum banta mi wowi wiwgo ko nde ɓurna kujeji ko larani en ligne ma bo kujeji réseau ji ɗo en ɗo sakiti ha majum ɗuɗɓe nder meɗen anda bote majum miɗo martina on ha YouTube to aɗa mari YouTube aɗa waɗa vidéo ji himɓe ɗo ndaara ɗi ɗo kala nde lewru wati fu YouTube yoɓete e non sey to a fuɗɗi waɗugo a créé chaine maɗa aɗa waɗa vidéo ji may bo dede kuuɗeji feere bo garantama gal koteji feere banta dede a tammaki gam ay ɗo ɓen maranɓe haaje créugo YouTube fu mbawa e matugo mi dow numéro ha am ka kangue ton less ɗon ɗum numéro ha dede ka WhatsApp kangue ton dow écran téléphone moɗon ɗon toon martiyam dow numéro ha may ɗon inchallah en tammi e woldugo en famra dede no ɗum créirta chaine man ɗo gam may ɗo on jarama sakiraɓe banta mi won no vidéo dede ngol yettore min créé chaine nder balɗe waɗay ko sappo e joyi waɗay ko 2 semaines chaine may ɗo nga heeɓi dede ko watta 1000 abonné yimɓe ujunere ha ɓe hunde feere jotta ɗo luttani min mintiji ɗo tan 4000 heures de views je min ɗaɓɓititta ɗo gam mayɗo mi andi kanjuma dede yiwgo noon daari ton vidéo ji amin may ɗo nder wakkatire seɗɗa dede mintiji man ɗi cikan gam mayɗo on gettama sakiraɓe on gettama Allah ni barkiɗin ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna wassalamu aleykum.